Yo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, banndiraaɓe daarooɓe Ayaw men Sowa TV. Ko salminde e juuraade e ñaaganaade mon Allah moƴƴere. En ngonaa haaliyankooɓe, kono hannde kam il faut tan kaalen. Ko waɗde mon tan juul muuri e lewru Ramadan ndu, nde Allah hokkata men tawde kadi o sahaa mo wuuri, tawde mbiɗa deni men min ngusaaki. Kadi on mbeltanaama no feewi, onon daarooɓe Sowa TV, kala vidéo mbaaɗo waɗde min posté, oɗon mbaɗa abonné, oɗon mbaɗa partage, ɗum ɗon fof kadi wonaa ko weeɓi. Kadi ko wonaa ɗum ko, ko raɓɓe gina tan, woni vidéo men mo mbaɗɗen hanki woni kumtaari koorka, woni vidéo Ceerno Alhaji Harouna mo wonno hanki o. En keɓiino mo hanki nannude. Jooni noon Allah waɗi won problème gooto gonɗen, ɗum tagi men uddude vidéo o. Eeyi, kono jooni men naatin goɗɗo, min mbaɗa ɗum modifié, après naatin goɗɗo. Eeyi, kadi haa jooni on mbiyaama jokku waɗde abonné e partage e like. Calmini min, njuuriima on.